yaude on the yaude. Allah wanna talk ana. Hal do bela wendi wenda. Do da wala yoila tako. Awa mi da wenda na de jono belambe. Gonga ma yongara naida laye. Gonga ma nana baby ala. Kojere lele hadi maumetuba. Mi da wenda na de jono belambe. Andi mi andi be andai ko andi. Emodi on your way. Allah wawi.